Musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam, dartol ngol jinmi dartande on ɗo ngol ko dartol kawningol no feewi. Ko suko gorko goto biyeteɗo Suleyman ko kanko haltuno dartol ngol. O wi won debbo goto joginoɗo jawdi aduna ha heewi. On debbo noon ko bajjo o wonno e yummakko, ko bajjo o wonno e bammakko, kono kadi ko debbo goto o wonno e joom galle makko. Caggal no woni bajjo hakkunde yummako e bammakko, kanko e joom galle makko de ɓe dañjani hay ɓiɗɗo goto. Jinnaɓe makko ɓe noon gonno ko hewɓe jawdi, kono joom galle makko o kañum dillanno koye jeegu leydi. Kanko debbo o de omo wallanno joom galle makko e liggeyi mo wonno e dow majjum o. Ne yehi ha woni dumunna bammakko kanko suka debbo o sanki. Yehi noon ha woni e dumunna goɗɗo yummako kadi sanki kanko suka debbo o. Caggal ne jinnaɓe makko ɗiɗo ɓe jalti aduna, kanko suka debbo o de ko kanko ronti jawdi ndi. Kono noon ɗum fo e wade noon de kanko e joom galle makko o ɓe dañjani ɓinguel. Ne yehi kadi ha dumunna goɗɗo joom galle makko o sanki. Ɗum noon tundi hakkille kanko suka debbo o no feewi. Ne tawno yummako e bammakko ɗaccidimo jawdi, kanko kadi joom galle makko yehi o dañani ɓiɗɗo. Jawdi ndi noon heewe makko no feewi. O miiji noon haade joom galle makko yeeyano ko leydi, kadi Allah waɗi omo jogii expérience e ɗo banggue leydi. O wi wonde yo ƴettu ko ɓuri hewde e jawdi ndi o sooda ɗum leydi. No waɗi ɗum ɗe noon ko heddi e jawdi ndi ko o mofti ɗum ngam ko wurdata e kadi ko wallata ɓe juuɗe mumen jettaki keeceji mumen. E nder ɗum noon so yehi wonde ha ko moftuno ko ɗeɓi gasde o yeeya terrain goto, kadi o wallitoro ne tawno ko neɗɗo ballannoɗo surtout aussi ɓe o hoddiɓe. Hoddiɓe ɓe noon nde tawno mo moƴƴe mumen kamɓene eɓe ballamo ene feewi eɗo banggue golle makko, surtout Souleymane on mo gandanɗa hoorema ko kañum darti dartol ngol. Ene wonno noon jeeyannoɗo firwi gonɗo ɗon e nder leegal ngal. On jeeyannoɗo on firwi de ko ballunoɗo suka debbo o ne feewi, ne tawno sohlaji debbo o joginoɗi fof ko kanko hewno ɗum yaade. Waɗi dir noon kanko debbo o mangu fuɗɗima natandemo. O jooɗi o miiji wonde jawdi makko hewndi ndi o jogii ndi haade o ala hay ɓiɗɗo goto poɗɗo wawde ronde ɗum. Ɗum noon omo miijo ha hakkille makko addi nokkuma sukaɓe tokosɓe wasɓe jinnaɓe mumen goni mo moftate o. No yehi e nder oɗon orphelinat o yi ɗon cukalel dewel gotel o waɗi ɗum adopté. O ƴetti ngel ɗon cukalel dewel o toppiti ɗum ne jinnaɗo toppitirto ɓiyum ni. O nawani cukalel dewel ngel noon galle makko, ne tawno kanko o fuɗɗima mawnude, wonko cukalel ngel sohlata o wawa ɗum wadde. Kono noon e nder orphelinat he ko heno ɗacci cukalel ngel, kono noon kala fodde nde jinnaɗo fotanno wawde waɗande cukalel ngel omo waɗana ɗum ha timma. Waɗi ñalawma goto jeeyowo firwi o ari e nder galle oɗon maire woni debbo o, wonko nelnomo o addani ɗum ɗon. Kanko debbo o de o heɓi belamma e jeeyowo oɗon firwi. O wi ɗum wonde hande noon il faut mi teddinma. O wi noon jeewo firwi o. Joni noon debbo o wimo wonde hay sino so tawi wonde ko kas kafe mi fewnira ɗum junggam mi tottuma jara, hay ɗum ne ko teddungal. Ne debbo o naati e nder waañ he ene fewna kas kafe o. Ko nden noon jeewo firwi o kañum ne hakkille mum addi gueɗe goɗɗe ɗe ngalano hen. O heɓiri o wi ɗum ɗo de ko occasion mawɗo woni ɗo hen, omo miijo ɗum e hakkille makko. O wi e nder oɗo occasion de ko ɗo ndewanmi mi daña jawdi ha aduna o firto. Ko nden de hakkille makko jaggi wonde yo ummo o naata e nder waañ he o tawa ɗon maire o. Ɗon de o wi guirñet o naati e nder waañ o tawi ɗon maire o ene fewna kafe ɗe, o hetti caggal mum ndekete maire o ene haɓɓuno cakka or. O iwri caggal makko o ɗeɓɓi on debbo ha debbo o ɓuuɓi e juuɗe makko. O tawane makko noon kalis kewɗo, kono tawi makko cakka orka. Ko ɗon de o yalti o dogi. Wadde noon jeeyannoɗo firwi o ko kañum wari oɗo debbo. Nde yehi ha subaka noon hoddiɓe makko ɓe jooɗima ha ñawli jiyane o, ne tawno ne jiyannomo subaka. Ɗum noon kamɓene koye maɓɓe ɓe paayi, ɓe mbi wonde minen de hande min jiyani kaare holto woni. Est ce que en jahata galle makko ƴeewen wonde so tawi mo selli. No ɓe jeehi de ɓe tawi wonde omo sanki. No ɓe jirimo wonde omo sankorini de hunde nde tundi hakkillaji maɓɓe ne feewi. Ɗon noon ɓe mbi wonde ɓe jaha eɓe noddoya lawol. No ɓe noddi lawol ari de udditi enquête nde. Enquête o
yani koye on mo gandanɗa hoore ma ko kañum woni jeeyanoɗo fruit o ɓe tawi wonde ko on wari mo kanko ne o waɗi avoué o jaɓi wonde ko kanko wari debbo o kono noon o ɗaccani o yehi o ƴeewoyi avocat ko avocat noon ganndo kañum ne waɗi feere lijitinimo keyit mo gandanɗa hoore ma ene hollira kanko jeeyanoɗo fruit o hakkille makko ardani beele lawol ene wasa fawade e dow makko e nder oɗon kayidde ko hen ñawɓe ɓe tumni ha ɗaccimo o yehi ngam miijade wonde hakkille o ardani caggal ne ɗum ɓenni ha woni duuɓi e kitale ha yimɓeɓe ɗiɓi yejjidde wonde mayde oɗon debbo ko ndende suka debbo mo gandanɗa hoorema mo watno adopté o yehi ha mawni ngel cukalel dewel artiri dossier o hesɗitini ɗum ha hesɗi fawi ɗum tigi rigui e dow tabal ngal o wi wonde o barɗo nenam mbiɗon wonde koye rafi hakkille hoore mum heewani on de foti ko nawede ɗon ɗo gandanɗa hoore ma ko ɗon woni ɗo hangaɓe ɓe goni o waɗe ɗon sabu ɗum neɗɗo kangaɗo ɗaccirake e nder yimɓe ne tawno ene wawi ha joni wattude ko wanno ko nden de dadiɓe garani jeeyo o nawi ɗum ɗo gandanɗa hoore ma ko ɗon ɗawaɓe hakkille ɓe goni hunde nde noon kanko haawimu no feewi nde tawno yeyino ha hankanti kanko o yejjiti ɗum wondiɓe makko ɓe kadi jejjiti ɗum o sikkano wonde ko on dossier kam o pari hen ha laaɓi ceer ko ɗon de o nawa ɗo gandanɗa hoore ma ko ɗon woni ɗo safrete ɗawaɓe hakkille ɓe no ɓe nawimo toon nde noon hunde hawnide kewi toon nde tawno no yetti nde noon ko nden ɗawaɓe hakkille ɓe kamɓe kala ɓe taarimo ɓe mbimo wonde holko adduma ɗo o deeƴi ha ɓooyi seeɗa o wi wonde min de komi barɗo hoore anje noon nannede e nder prison ko ɗum tagimi wiide wonde komi kangaɗo ko ɗum saabide ɓe gaddimi ɗo hannde ɗawaɓe hakkille ɓe mbimo wonde ka barɗo neɗɗo taw ko an teyi ɗum o wi eyi komi barɗo neɗɗo ɓe mbimo wonde an ka poɗɗo ñawede ɓe pewji feere comme ne annama tribunal ni ɓe mbi wonde oɗo ko barɗo neɗɗo o teyi ɗum wadde noon ko poɗɗo ñawede so tawi neɗɗo wari neɗɗo foti ha joni ko warede ƴeew ko hangaɓe ɓe de ñawatamo ɓe nandiri hakkude mabɓe wonde ko haadi wonde ko barɗo neɗɗo o foti ko warede no wardi neɗɗo ni ɓe kalinimo wonde an ka poɗɗo warede sabu ɗum ka barɗo hoore ko ɗon de ɓe ɓorti comci mabɓe ɗi ɓe kaɓɓodiri ɗum ɓe kaɓɓi ɗum e dow lekki après ɓe kaɓɓi hen dande makko nde ɓe pooɗi ɗum kanko o welti ko ɗon de ɓe mbari on jeeyanoɗo fruit waaji o noon no ɓe kaɓɓi ɗum nde ene wulla kono hay goto o wallani ɗum no ɓe mbarimo ha pari nde noon ko nden noon gaddantunoɗo ɓe ñamde o tawi ɗon o maayi wiɓe onon hol barɗo o ɓe keɓiri ɓe mbi minen ko minen mbarimo sabu oɗo ko barɗo neɗɗo te ko kanko teyi ɗum noon minen e dow ñawore amen min mbarimo ko ɗon de gaddannoɗo ɓe ñamde o yalti yi wonde gardien ji ɗi mbi wonde est ce que oɗon gandi ɓeɗo hangaɓe wonmaɓe mbari ɗo no ɓe mbaratomo nde onon gardien ji ɗi holto gonno ɗon ɓe mbi wonde a minen de nane min nani ɗo gulali kono min cikkanno tan ko gulali baɗonnoɗi ɗo hen kala e sahaji ko ɗin gulali tan min cikkanno wadde oɗon jeeyanoɗo fruit laawol ngol o dogonno rewdo ngol ko hono ngol ɗon laawol o rewi ha fittandu makko yoɓano yoɓiri fittandu oɗo suka debbo ni oɗo histoire de ko wawi jangguinde ko ne heewi kono noon ko jiɗɗen yimɓeɓe janga hen ko tan ko gueno taɓɓotowɗo o wondata muk e toñowo saabu neɗɗo ene wawi wadde bakkat e nder oɗo 2022 mo gonɗen o yaha ha ɗo e 2035 o heɓa caɗele mawɗe e nder gurdam makko tawa saabi ɗeɗon caɗele de wona goɗɗum saabu ɗum ko bakkat mo wonno e 2022 hunde foof noon ene jogui waktu mo heɓtoto neɗɗo o jomiraɗo gongata ngofƴotako wadde bandiraɓe moƴƴinen baɗe men e gonkaji men nde tawno aduna o hay hunde jarani hen wadde ko boni walla ko soofi wiide ko welma e wadde ko welma famde wonde beela moronata ɗum mone yiiɗi jawdi kala jaɓat gollade mone yiiɗi aljanna kala jaɓat rewde Allah kadi so neɗɗo tampani e ko yiɗi ko fotani woyde ngam ko dañani ko aduna o de jarani wadde ko boni nde tawno mo jikki hen koko gasata mo jubbi hen koko gasata mo ɓafti hen koko gasata mo mefti hen koko gasata ala ko gasata so wona laamu gueno so tawi neɗɗo miijaki janggo noon kala ko wela ene wawi wadde e gurdam bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam ko guiɗo moon sehil moon DJ Du walla mbiya Ahmadou Koumé e nder Titonde TV ha gongol konngol wonta gongol mbaɗe abonné mbaɗon like ɗaccunen commentaire uji